Mo wadde golle, mo wadde golle, kanko e golle porto. Ko jamfa. Ko jamfa. Sunkuta. Mi wullaago e billahi, mi alaa wullude. Mi wulla. Allahu akbar. Pellet a wulla. Ñanden ko fottunoɗen. On ɗum. Mi haalanaano ma habbo. Na honɗum on? Ta waɗu wota a annda. Mi annditi kono nde ñande hari mi alaa hakkil woni. Ta alaa hakkil, te hakkille ma ɗen kaka teppe wonno. Hakkille ma ɗen kaka teppe wonno. Hari miɗo wadde. Nde ñande fottuɗen min numa ta jaɓu. Ɓeyngu ma ko janngi o, ko janngi o yaha o golloya. O wona yontere. Hara na ko suudu ma o waalata hakkunde ma Allah. Wallan jam Kuta. Honɗum mi wallete? Ko honɗum mi waawa ma wallude? Adama Sira, Adama Sira no waawi jombeede dewgal e hoore dewgal. Debbo mo dewle ɗiɗi, ɗum no waɗe? Ko an goy waɗi occasion ni ɗum ɗo fof. Ko an waɗi. Na o inno hokkay lan 1 million? Sabu 1 million. 1 million. Ko ɗum ɗi nafi? Mbuuɗi? Milan anndi ko mbuuɗi. Milan anndi ko mbuuɗi non. Ko an occasion fof sa accano ye woni ko yontere golla. Golle yontere. A jombu mo dewgal sunne fadila annda ko woni gollude to ɗayna mo golludude porto. O neldete 1 million, o yetta 200 000. Ni e ni e ni. Muhammadu Rasulullah. Awa hannde noon. A yettay ɗo. Min mi yaltay wo nange no sofi moƴƴa no. Mi yaade ko ɓeya leydi, hay ɓe. Adama Sira. Ko to ba? Abela mi lanni to, na yaade ɗo. No. Ñiiri ndi no ko suudu. Adama Sira mi haari. Abela mi lanni. Adama Sira. Na. Ari. Ko to wonnoɗa? Ñiiri ndi no ko suudu. Adama Sira, ko honto wonnoɗa? Ko golle ko mi wi'i. Ko golle? Awa golli, ko ange golle on lanni? Golle lanni. Ange golle mi lanni. Ange golle a yalti golle. Mi faalaaka 1 million. Fes. Hey! Adama Sira. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mi faalaaka pila, mi faalaaka monte, mi faalaaka desa. Mi faalaaka suppu konko. Min. Koy le anda ko suppu konko mi de. Daro ɗo, daro. Daro. Daro ɗo. La ilaha illallah, Adama Sira ari jama. Daro tawa la golle ɓe. Adama Sira arti. Ɓe ala jabu. Adama Sira arti. Daro. Adama Sira o arti. Ono kala ette fi Allah mi lanni. Si miɗo waɗa ɗum, si miɗo waɗa ɗum, ta Allah hokkora. Ada, ada. Mi wara ɓiɗɗo goɗɗo. Mi wara ɓiɗɗo goɗɗo. Mokko, ɓay an a wara Allah. Mi wonno mi wari on. Tension am monti ɗo. A daroto ɗum, sina ɗum. Mi Allah onon kadi acce. Hakkunde en Allah mi accata. Adama Sira arti. Awa e kan. Nena ñama koro. Adama Sira arti. Golle ɗen a yalti golle. Golle. Ange golle ɗo. Onon on yiɗa 1 million. Mi faalaaka 1 million. Ni ni le ko juɗɗo on gollanne moodi mi huɗa hara jono on yiɗa 1 million. Adama Sira ko honto wonno? Onon ko kuddina mo. Mi kuɗaɗo. Ko ma mi haala non. Onon ko mi mooti ma inna lam miɗo kuɗa min. Ko ma min non ko wuɗaɓe parce que ɗon anndi ko mi jiwo ko mawɗo mi jooɗanike en sabu jiggol. Mi yahay kadi mi Awa itti ɗo ta jooɗano lam waalano lam. Adama Sira. Adama Sira ko honto yawɗa ka porto wowlete. Jonte jelu miɗo ɗaɓɓitude ma. Yo Adama Sira. Hannde enen ɗiɗo en koɓɓi. Yappade mo, yabitade mo e bon sawa. Min mi Adama Sira, hey, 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 hey. Ti param param, ti pistolet to mo. Si a fijiri ɗum, si a fijiri ɗum, si a fijiri ɗum, si a fijiri. Mi waɗata ɗum, mi waɗata ɗum ko fes. Adama Sira yalta. Mi yalti hakkunde mo ñallo. La ilaha illallah. Hakkunde mo ñallo. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Yo. Mi fenay. Mi fenay. Mi fenay. Mi fenay. Mi ɓoɓa ko. Mi ɓoɓa ko. Mi pusa ko kas. Mi fenay. A yaltay. Ko moy ni a yalti? Hey. Ko moy ni a yalti? To, a yalti golle, a nani? Min ko moodi ma on. Innu moodi ma, moodi an on inni mi yaltata. Moodi an on inni mi yaltata e kawte. Lanni, mi firtate nafa. Hande kadi ka saakaari ɗo. A wonti saakaari. Hi he. Naatu he. Naatu. Naatu ka saakaari. Ka saakaari. A wonata ɗo no won to. Yaarngal to. Awal. Hannde min no ɓeyngu am majji. Ko arti ni, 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 ni ka wonde yewtude ɗo. Mi soku mo ka suudu. O arti. Ɗo arti. Hannde kadi ko koyngal ngal mi haɓɓidata men ngol. A heɓi noon kaalis o? Mi yalti faalaaka fii kaalis. Jooni hino ko faalaami kon. Sukano ɗo, o noddi lan, ɓay ɓe anndi mbaɗa piisanti e fayda min ko mi jasi o haray ko haa ɗo. O wii mo faalaaka golle. Min haaldino prix. A hendike. Kaalis o. Hendaaki pitina. Mi faala noddugol suka on o ara o tawa lan ɗo. Yewten ɗo fii kaalisi on mi accana ma golle ɗen. Sa okki lan 100 000, 200 000 miɗo yiɗi. Ko hatta noon mi golla, mi faala hannde kadi ka ɓeyngu an arti ɗo hannde kadi. A faami? Haa ñaari nannga. Mi sokay mo ka suudu, o yaata goy. Jogi haa ñaari nannga. Si ñaari noon nanngi, mi ndaara on tuma qu'est-ce qu'il faut. Anndi a waajino lan mi nanaali. Yewtuɗaa lan mi faamaali. Misanɗaa lan mi way wa si naa mi pullo mi wonti tandaajo. Non, non, anndi. Non, parlez. Anndi tun accu mi yewte. Ɓe wi'i, nde mo lajal maayi nde nanngi, hay wiɗa daro, daro. Nanata, nanata. Maayo wala noppi, ɗum nanata. Mo aduna ɗooti, ɗum kadi nanata. Pes, miɗo hooli. Mo aduna ɗooti. Anndi si ko ɗootuɗo aduna, sa yes. O waɗay ni o hiƴƴito annda ko hombo. D'accord. On non ko on non ɗooti aduna. Ok. Mais mo aduna ɗooti. Hayna, hey! Hey, o yetto ma langarde. Haray ka kilimuna. Awa ko ɗum heɓu ma. Jokkuɗaa ɗi kaalisiiji. Nden ñande o addu seeɗa o jonnu ma min ne a okkora wiɗa ni baaba. Ɗum fof laawanike lan. Awa. Soobe on si yewti, yewten soobe. Min piiji aduna, mi yewtata. Min naa mi aaden awaama. No, ɗo ko ɗo innu kan jooni. Awalu, a watta e jooni. Bada, bada. Non, attendez. Oui, tout de suite maintenant. Sama on miɗo yiɗi, mais kala mi tawa, min a yawata ko langoy. Awa. Min a yawata ko min ta yawon dey. Awa. Voilà. Si mi ƴetti golle miɗo jonnude ma, respectez-moi. Voilà. Respectez-moi 1 minute au moins. Respectez. C'est la confirmation. Oya accu o wara. Mi hollindira on waɗa golle ɗen labina. Awa, si toi. Ko jelu hokkatami. Si toi. Non, certes ɗin. Tu me donnes combien de mon l'argent là? Jelu jonnata. Jelu yewtuɗon golle ɗen. Ko 4 millions mi wi. 4 millions. Ko jelu hokkatami. Combien tu vas me donner le mon l'argent? A gollay seeɗa. Mi gollata de, miɗo mari souci, miɗo mari debbo. Ni ni fayda ko inneteɗo ko mi jombanjo. Parce que les femmes là, ko ma ñaari nannga goy. Voilà. Walla, walla. Jooni, si mi hendike avance on, mi jonnete 200 000. Awa, sa hendike le tout fini. Si mi hendike tout fini, mi wattani ka 200 000, wona 400 000. 400 000. En anndi. A faami? Mo arde. 400 000. Hollindira on. Kono non. Parce que o yewtanno, on a, kono haa wara. Si le vient tout de suite là, on va parler, faamotire. Marɗo mbuuɗi. Et voilà ce que le problème. Ɗo. Ko yalde woni? Yalla waɗi min ɗo. Ko fewɗan kadi e jeynaango? Mbeɗa in fuɓɓagol ley ga ko cangol, ga min e ɗummoɓe am ɓen. Ah, a ɓe noon tanti. Ye, onon e bappan ko honno yewtuɗon fii wondugol angol ga? Ɓay jooni mi alaa faamude hiɗon deƴƴi, mi alaa nande onon e maɓɓe hiɗon yewta. E si on haɓu sabu an? Min hokku ma min haɓata sabu ɗum. Ye, seeɗa ko sabu an. Ɓay Allah waɗi ko ɓe newta ɓe seeni wo. Min yewtay. Ko ɗum hari min memmina histoire. Ah, ye, seeɗa ko fii sabu an. Ko fii ɗum hari min yewtani ni haala ɗuɗɗuka. Aw. Kono noon ɗum, no woodi problème kadi. Ɓuri hakkunde ma min e bappa. Ɓuri hakkunde min enen ɗiɗo. Aw. Ko woni ni, ni waɗi waɗde ko nder galle. Tigi ɗi fof goɗa waɗa ndela ni ni. Kono welti moƴƴa noon, wonaa seeɗa. Kono ko mi ɓurta faala ma ko a ɓurta ɓeydangol lan ɗon kadi, ko fii juulugol ngol. Juulugol ngol? Juulugol ngol. A alaa juulude. Yimmoto ɗo subaka wonde nde jento ma harta hira. Ko nder sambo. Na min goɗɗum mi immoto fii juulugol. Onon fof hino ɗaati. Min ka wonaa min danti. Min kala yiɗi juulugol. Ko ɗon noon forsata. Woto accu seytaane foola ma. Juulu. O jooni, jooni watti lan findinde tanti. Jooni gasi. Watti jooni findingol. Parce que ɗaan noon gogo ɓeya. Ɗaaniiɗo noon, ɗaaniiɗo tigi tigi, ɗaaniiɗo e ɗaaninkiniiɗo ɗo naa gootum. Naa gootum. Subaka heeway ɗo mi nana yite ma ɓe ɓurta hirugol so ni sanani mbiɗo salligaade juulo. Juulu dey. Juulu. Ko ɗum ɗo tun ni woni e waɗude nder suudu fop. Fi affaire o juulugol. Ko ni ko hen kon fop eɗen faamondiri. Juulu dey. Ah, min ɗo hila sikkude. Onon e bappa on haɓi fii an. Tawi ɗo ko fii ɗum ɗon, min on mi yaha mi acca on fii oɗon. Min haɓata fii ɗum. Ɓay Allah ɓe ni to ɓe seni, ɓe senti o men yewtay. Jooni habboɗen han ɓe senta. Awa. Kadi kasi, ya, tawi ko sabu ɗum non. Je wona yo ɓe yiltito ga kadi, ɓe fuɗɗo memminde je fii on. Min min ta ɗum. Min ko min inni. Mi acca on ga. Min ko min inni. Ya acca ɗo ɓe senti. Faami? Ko ɓe seni way woɗay ko tittuɗen kadi. Wona no yo ɓe seno, min ko non mi wuli. E, wona min inni ma ya habbo. Awa, gasi mi habbi. Mino yaade ko ɓeya dew ɗo, miɗo arde. Awa. Min ma no jooɗi ko hoore taba. Awa. Ɗum ɗo, ɗum ɗo, o habbo, ɗum ɗo, ɗum ɗo, mannike de. Ye, woto ɓen ɗo mi habbo, ɓe haɓa ɗo sabu am. Ɗum ɗo, ɗum ɗo mi annda ko honno ɓe miiji de. Ye ɓayna ko ɓe arɗo, ɓe iminana am bandi, ou bien goɗɗum, ou bien wallan ɗo masibo, ou bien ɓe haɓida ɗo e tanti. Ye ɗum ɗo wona sabu am min. He, ɗum ɗo ma pinilan de o habbo ɗo, ñande ɓe noddi o tanti, o habbo, o habbo. He, awa, mi habbo to si Allah jaɓi. Ala to. Jante. Ɗo, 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 ɗo gollike fes. Ɗo, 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 ala ɗo ko mi waawi ɗo haalde. Ɗo est-ce que min nun? Ko hanɗo ɗo gollike. Ah. Ko on ɗo ɗo yo ton. Mi yi. Ko ɗo ɗa noon sago an assiette on ɗum on. Ko mi yewre ko ɓeeɗa ni. Oh. Ɗa, 5 mètres. Ella wala, yep. Ɗum pay ɗum kan no soñji. Hakkunde en Allah. O téléphone, mo waddani miɗo téléphone, ñoƴƴi. Ene. Ko nder gaw ko tan. Pay koy koy. Subhanallahi. Ɗo, koy pay koy no ɗuman ni. Laabi tati. Oh. Ko ni watton. Allo? Naam, Ceerno, eyyo. Ko min, ko min. Naam. Mi gaynay ɗon, acca, tan jonnu goɗɗo. Awa, awa, siji ɗi mi yana ɗi ka mon. Aw. Si bada yehi ɗon tan jonnu mo dey. Awa, awa, awa. Ko non gasile, mi andi. Awa, awa, ella wo Allah, koye gotol. Aɓe, ayi, golle ko marɗon. Ni? Golle ko marɗon. No, ko ɓeɗo, ko ɓe ɓe goldano. Neeɓi to, ayi, bada acci téléphone makko e junngo. Hakkunde ngalla o no wondi e sonja. Hakkunde ngalla. Mo, o no, mi yaalni mo téléphone makko, min mi annda ɗum no ka jiifa. Gasiɗe. O yi ɗo? Problème o ala. Na ɗuma no anndi pay koy koy ɓe wujjay. O noon de ɓe wujja. Ella waɗaani. Jooni noon ko honno ko yewtuɗen kon fii ɗum o? Par ce que sago an golluɗen ko kotan si ari ko golle waɗo hen ñaade. Par ce que ella ko sago an ɗo kat kari no ko dow ɗo asde. Naam. Par ce que o yi birkije ɗe mi addi, jaaren nde mi addi, koccurni. O yi jaaren nde ella dow to ga. Na wo ko yontere hannde wonɗon didude. Ko ɗum tigi, kono noon sago amin.